eda be fulbe ebi mi moy den layti mendi e ko dele ko den layti mendi e sabu ko ngeru la mota ko be andan ko hoko tabital pulagu yahata e kala ko neddo woni yo woniri Allah te ganden fof no waawo ha heede barke ala ba beni ko suttini accini adi haala ala ko tongi geresi bontondirama ndaare fulɓe tv ko télévision mo anduɗa kala ko anduɗa pularno e mum harayimo ton waɗe subscribe joni fulɓe tv no weeli ha musidɓe men annittinaw meɗen Sare Ngaye ɗo e jokkodire e mabɓe musidɗo no weddira min ko Ibrahima Diallo an hikkori honto e programme ko mi woni secrétaire général o so secrétaire général o e Sare Ngaye Youth Association ko minen mbaɗi ɗuman organise o programme min puɗɗimo 2018 pulle nodda yimɓe wonɓe Sare Ngaye fof kamɓe mbawi wonde wonɓe leyɗe tubakoɓe Europe wonɓe jooɗiɓe Greta Banjul Kombo ha tawti jooɗiɓe Sénégal fof min mbi min gara min mbaɗa 2 days festival Give Back Festival woni Give Back Festival first day o comme min mbaɗamo ɗumanen comme min nodda yimɓeje kamɓe Sénégal ɗo ko border village so yimɓe gara min gokkaɓe lekki min ñawdaɓe min cekkaɓe an gonɗo woni profession ma ko min ko mi help worker so all ɗuman activities amen o ko ɗuman activities amen o comme ko yimɓeɓe cellu yo Allah ko yimɓeɓe cellal titini min mbawa wadde man balla yimɓeɓe comme ɓe keeɓa ɓamtare maɓɓe ko ɗum woni min o noon lekkele yimɓeɓe mbiɗa andiɗari ko ñawnare on ɗum walliraynoɗa yimɓe min ko midwife sa nani midwife ko baɗɗo spécialiste on child and reproductive health so more of komin noddanno min noddi yimɓeɓe min mbaɗi ɓe consult generally non communicable disease ha ɗuman kono min hooram mi waɗi concentrate on maternal and child health ɗum woni on prevention of complication related to maternity and prevention of maternal mortality ɗum woni grandami nder ɗoɗo programme ɗuman asen midwife registered midwife jarama min andi en taƴay ɗo tout sabu programme o faat fuɗɗike e mamma jama jayari barkamara e jowo jama jaloɗuno ko sete eda be fulbe ebi mi moy den layti mendi e ko dele ko den layti mendi e sabu ko ngeru la mota ko be andan ko hoko tabital pulagu yahata e kala ko neddo woni yo woniri Allah te ganden fof no waawo ha heede barke ala ba